weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa catal heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to semme jafan ligseyba gorgol ko on waktu yoni ha to agnam tulel calle ali wuri kabaruuji men coftal ɓalli ma en kal haala quart de finale chan to dowlo france ko ceerno bouye so to italie ko ceerno saydou abouba hollande ceerno siraji diallo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jaajnoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawnde nogas e jeegom siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruuji men coftal ɓalli puɗɗortoɗen koto Maroc kalen haala pottite quart de finale chan ñande sappo e jeeɗiɗi siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ma dowlo Maroc jaɓɓo Namibie to stade mo Casablanca Zambie ma jaɓɓo Soudan to stade mo Marrakech ñande alet nogas e jeetati siilo ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati Nigéria ma jaɓɓo Angola to stade mo Tanger sanga waktuji sappo e jeegom pawɗi hojomaji capantati so yeehi ha waktu sappo e jeenayyi pawɗo miñitaji capantati ma équipe mo dowlo Congo jaɓɓo tigui Libye to stade mo Agadir sen gummima to dowlo Maroc jayen ha to Fouta e Kumbaru kalen tigui haala final département mo Matam to dañcali Matam ko kañum fottuno e Wourossogui ko Matam fooli loggi tati e ɓolum kettoɗen hen ceerno Elhaj Sall so tawi département de Matam fof rendi wi en waɗi maître Malick Sall mo ganduɗa ko ɓiɗɗo dañcanaɗe kadi ko ɓiɗɗo département ko ɓiɗɗo région ko Sénégal naati comme tous les Sénégalais en mbaɗimo choisir ko yettere Allah no fewi ɗum noon eɗen mbiya tan Allah jarama on jarama kadi eɗen mbaɗa remercier kala représentant administratif gonɗo ɗo eɗen mbaɗa remercier président ji ɗi foof eɗen mbaɗa remercier pelle ɗe dariɗe fof woni ASC ji ɗi foof goto foof waɗi hen ko fotno wadde ko yettima to yettino kono noon so tawi citta tan wodat gañuɗo emin mbaɗa félicitation Matam kono noon Wourossogui waɗani démérité kañum holli golle joɗɗe te kadi final o yaari no foti yaade mboɗo yetta Allah kadi mboɗo yetta bana men rewɓe ɓeɗo hono Hawa Sy ene wonde Mounas ɓeɗo ganduɗa hoorema e cuɓ kalide cuɓ ɓe ganduɗa hoorema jamma e ñalawma en mbaɗi coordonné pour wadde accompagné maître Malick Sall ha coupe o yaara yeeso no foti yaarne donc min jetta Allah de min jetta kadi jeunesse o min jetta les professions de média saabu kala ko nanaɗo kala ko haala ɗo ko onon jaltinta ɗum kadi ko yettere Allah maître Malick Sall noon ko ɓooyɗo wadde moƴƴere saabu minen ceerno False ko wi hadma wi neɗɗo ko moƴƴo ƴaata lamdo bandigal so tawi bandigal mbi ko moƴƴo on saaha mbawi ko moƴƴo maître Malick Sall minen dañcanaɓe eko taari dañcade fof ene gandi maître Malick Sall ko moƴƴo donc so tawi no addi moƴƴere nde o faare e département Matam inchallah mo faare Sénégal fof te on faare délicat e Sénégal fof donc eɗen jetta Allah e naaru mum eɗen mbiya tan coupe o fuɗɗima e jaam gasi e jaam alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗum yettono ko ɗum yiɗino Allah jarama on jarama a jarama Seydi Sall sen gummima to Fouta e Kumbaru mbaɗen tigui tabal jen ha to dowla Espagne kalen tigui haala transfert Mascherano caggal duuɓi jeetati nde o woni e club mo Barcelone Javier Mascherano signi tigui contrat to dowla Chine e club biyeteɗo Hebei Forotina Mascherano noon arno to Camp Nou ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo omo jogui e compteur makko hakke temedde tati e capanɗe tati e nayyi pottital titre uji sappo e jeetati hen jeenayyi ko e Liga mo Espagne hen ɗiɗi koye Ligue des Champions hono hoorejo club o président club o o holliti tigui weltare makko faade e oɗo joueur o holliti kadi wonde o waɗi hen tigui ñalade mawde e nder Barça hono biyeteɗo Lionel Messi ko goto tigui e sehilaɓe makko wondunoɓe tigui e makko e club o holliti kadi e loore makko Instagram wonde kala jeewaɗo ko kanko tigui ɓurata yewede caggal tigui pottite kadi e golle kewɗe ɗe ɓe mbaddi e nder oɗo club sen gummima ɗon kalen tigui haala jillu coupe du monde trophée coupe du monde poɗɗo wadde e dongre nde mbiɗen trophée coupe du monde ma yillo tigui dongre jeegom yillo capanɗe joyyi e goho leydi yillo kadi saare capanɗe jeenayyi e goho jillu ngu fuɗɗi ko ñande sappo e nogas e tati jafoɗon siilo to Sri Lanka to Colombo to dongre Afrique nde fuɗɗoto ko to leydi Soudan Khartoum ñande nogas e ɗiɗi février to Addis Abeba leydi Éthiopie ko ñande nogas e nayyi nogas e joyyi to Nairobi to Kenya ko ñande nogas e jeegom e nogas e jeeɗiɗi Maputo to leydi Mozambique
ko ñande nogas e jeetati Afrique du Sud Johannesburg e Kapno ko ñande ɗiɗi e tati mars hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati e jillu ngu ma jokku ha to Kampala leydi Uganda ñande 5 e jeegom mars hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati hade mum yaade to Abuja Lagos ñande 9 e sappo mars to Dakaru ko ñande sappo e go e sappo e ɗiɗi mars Abidjan to dowla Côte d'Ivoire ko ñande sappo e tati e sappo e nayyi jillu ngu noon jofirta tigi koto dowla Égypte ñande sappo e joyi e sappo e jeegom hade mum hodde toon to Russie to ganduɗa tigi ko toon tigi kawgel ngel yuɓɓinte sen gummima ɗo ma en jaa kaalen haala championnat mo dowla France taw tigi koye Sawtuwol ceerno Bouyeso assalamu aleykum wa rahmatullah. on kay gelaje Moussa Sow jam ñalle maɗa jam ñalle moon weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema catal heble sukaɓe Afrique eɗen gone kabaruuji men coftal ɓalli jaɓanten ko toon to France 16e de finale fettuɗo talata e alarba wennuɗo o Chatrou jaɓɓino ko Chamboli ko gotel ɓe mbaddi Nantes jaɓɓino ko Auxerre fiiɓe 4 e 3 Carnaval jaɓɓino ko Carnaval fiiɓe 3 e 2 Stade Bruges jaɓɓino ko Lens fiiɓe gotel e ndiga Épinal jaɓɓino ko Marseille mo CFA 2 jaɓɓino ko Marseille Ligue 1 Marseille fiiɓe 2 e ndiga Montpellier jaɓɓino ko Lorient ko Montpellier fiiɓe 4 e 3 Troyes jaɓɓino ko Saint-Étienne ko gotel ɓe mbaddi Paris jaɓɓino ko Guingamp ko Paris fiiɓe 4 e 2 Tours jaɓɓino ko Metz ko ndiga e ndiga Monaco jaɓɓino ko Lyon tigi fiiɓe 3 e 2 Strasbourg jaɓɓino ko Lille ko Strasbourg fiiɓe 2 e gotel mbaɗen tabal jehen toon to Espagne Coupe de Roi fetti talata alarba e alhamisa ɓennuɗo o FC Séville jaɓɓino ko Atlético Madrid ko FC Séville fiiɓe 3 e gotel Alaves jaɓɓino ko Valence ko Alaves tigi fiiɓe 2 e gotel kono noon ko Valence ɓenni Valence fiiɓe paw petta 3 e 2 Real Madrid jaɓɓino ko Légane tigi tawi Real Madrid to Stade Bernabéu fiiɓe 2 e gotel Real Madrid elminama ha laaɓi cer Barça jaɓɓino ko Espagnol ko Barcelone fiiɓe 2 e ndiga bi'uji ɗi marki ko Messi kañum e Luis Suarez e semaine ɓennuɗo en jii transfert waɗi Mascherano iwi Barcelone ha laaɓi cer o yaaɓi o yeehi toon to Chine mbaɗen tabal jehen toon to Angleterre fetti toon demi final retour ko talata e alarba kadi ɓennuɗo o Manchester City kañum fi Bruges ko 3 e 2 Manchester City yehi final ɓe jaɓɓoto final noon ko Arsenal tigi elmini Chelsea fiiɓe 2 e gotel ko ɗum ɗo wonno ko joguinoɗen kabaruuji men e coftal ɓalli Grand frère Gelaji Moussa Sow a vulanten a jarama Seydi Sow sen gummima to dowla France ma en bismo ceerno meɗen Saydou Abouba taw tigi koye championnat mo dowla Italie. Seydi Sow ceerno Gelaji Sow ko noon tigi jahaten ko toon to leydi Italie ko fate série A mo dowlaji Italie jogorde yuɓɓinede walla pottite jogorde yuɓɓinede e oɗo weekend mbiyen añande aset nogas e jeeɗiɗi e ñande alet nogas e jeetati ñande aset nogas e jeeɗiɗi ɗeɗo pottitte poɗɗe wadde ko fate ñangu nogas e ɗiɗi biijo ko socialu kañum tigi jabboto Atalanta Bergame Juventus Turin ko kañum tigi yilloyto Chievo Vérone ñande alet nogas e jeetati ko Inter Milan ko kañum yilloyto Ferrara Bologne ko kañum yilloyto Naples Genoa ko kañum jabboto Udinese Fiorentina ko kañum jabboto Hellas Verona Crotone ko kañum jabboto Cagliari Benevento ko kañum yilloyto Torino Lazio Rome ko kañum yilloyto Milan AC AS Rome ko kañum jabboto Sampdoria Genese ceerno Gelaji Sow ko ɗum ɗo tigi wonno ko tungunoɗen e kabaruuji men ko fate série A mo dowlaji Italie ɓamtoji e oɗo weekend ñande aset e ñande alet ko musidɗo mon Saydou Ba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma a jarama Seydi Abouba sen gummima to dowla Italie ma en jaa tigi ha to Hollande jabboɗen ceerno Siraji Diallo. jarama ceerno Gelaji Sow championnat mo leydi Hollande ko ni lelori kamɓene hannde tigi e oɗo aljuma ɗo ma RNV jaɓɓo spectacle Notre Dame janngo noon e aset o ma Groningen tigi jaɓɓo Héracle
20 FC 20 1965 ma jaɓɓo PSV Eindhoven PEC Wol ma jaɓɓo Vitesse NAC Breda oɗon kadi ma jaɓɓo Triple V Venlo ɓaw janggo noon e dimanche o kadi Utrecht ma jaɓɓo Ajax Amsterdam Feyenoord ma jaɓɓo ADO Den Haag Roda GC kañumne ma jaɓɓo Excelsior Willem II kañumne ma jaɓɓo AZ Alkmaar ko ni tigui championnat mo leydi Hollande lelori e oɗo saaɗo ɓe jowata noon ko 20e journée mabɓe do championnat. A jarama Seydi Diallo ceerno Siraji Diallo sen gummima to dowla Hollande kalen tigui haala Bundesliga mo dowla Allemagne hande nogas e jeeɗiɗi siilo ma Frankfurt jabbo tigui Borussia mo Maglabak sanga jamdi sappo e jeenayyi pawɗo minitaji capantati janggo nogas e jeeɗiɗi siilo Bayern Munich ma jabbo Hoffenen Dortmund ma jabbo Fribourg Cologne ma jabbo Augsburg Leipzig ma jabbo Hamburg Stuttgart ma jabbo tigi Schalke 04 Werder de Bremen ma jabbo Hertha Berlin ñangde nogas e jeetati siilo Bayern Leverkusen ko kañum tigi jabboto Mainz 05 Hanovre jabbo Wolfsburg. Musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama kettotono ɗon ko kabaruuji e coftal ɓalli ɗo e aya o weltare ɓiɓɓe fulɓe to dowla Maroc e Allemagne ko musidɗo mon Gueladio Sow dowla France ceerno Bouye Sow Hollande ko ceerno Siraji Diallo to dowla Italie ko ceerno Saydou Ba musidɓe tedduɓe ketkima laaki Allah jarama on jarama.